أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on, ko wonɓe men ndaarde fewndo ɗo e ndaaroyeɓe men ka radio meɗen Laawol Kisal ɗo, ka Facebook ɗo e ka YouTube. Musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminango l'islam, salminango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en e fuu meɗen hara koye jeyaɓe yimɓe aljanna. Okka en moƴƴere ko woni e nde hitande heyre ɗo, yaafo en bakkatuji meɗen ko faggitiɗen e hitande feƴƴude nden kon. Okka en timmode labande, yaafo en, yaafo mawɓe meɗen adiɓe e sakkitiɓe, wurna en zurriyaji meɗen ɗi waɗa barki e majji, tabintina en hoore laawol l'islam. Musidɓe julɓe tedduɓe, mi andintina on ɗo maako goto e makuji Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki wo hunde nden ko ngalu jeyangu e ngaluji aljanna. Si innama non ngalu, na no sikirten non. Ngalu, jama on ko andi ko woni ngalu ko jawdi, kanŋe, e kaalisi, e euro, e dollar, e jawdi, ɓiɓɓe, ɓeyguli, ko ngun ɗon woni ko ɓe manti. Ko ngun ɗon ɓe inni wo ko ngalu jeyangu e ngaluji aljanna. Tawata ngu ngalu ɗo, si a heɓi ngu, a heɓi aljanna. Si a faɗi ngu, a faɗi ko wiyete kon aljanna. Ngu ngalu ɗo, heɓugol ngu hina ko satti. Waɗugol ngu ngalu ɗo kadi hina ko satti. Waɗugol ngu ngalu ɗo kadi landakima laaɓal, landakima tawwi juutungi, landakima foti hara hiɗa ka suudu, ma hara ala ka suudu. Hadis daɓɓo mo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, mo hanuɗen wattande hakkille moƴƴa e muɗum. Ko honɗum woni ɗum? Sallallahu alayhi wa sallam, on mo jam e kisi woni e muɗum. Tawata ko ɓe faalana en fuu meɗen ko naatal aljanna. Ɓe faalaka hay e gooto pet e mofte maɓɓe ɗen yo yahu yiite jahannama. Torki Allah, yo Allah ɓeydan ɓe jam e kisi en. Ɗum si ɓe maaki e hadis gooto ho, wondema mofte maɓɓe ɗen fuu naatoyay aljanna si wona on saliɗo. On se sahabaɓe landi, ko hombo saloto naatoygol e aljanna? Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala on ɗoftiɗo lan o naata e aljanna, kala on yedduɗo lan haray kanko woni saliɗo. Ɗon kadi ɓe maakari o naata yiide. Ɓe maaki tun haray kanko woni saliɗo. Joni non enen wata en salo heɓugol ngu ngalu ɗo. Ko honɗum woni ɗum? Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo la hawla wala quwwata, wo ko kanzun min kunuzil janna. Wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah, wo ko ngalu jeyangu e ngaluji aljanna. Ko jawdi jeyande e jawle ko woni ka nder aljanna. Ko nafoore jeyande e nafooreji wonɗe ka aljanna. Sa heɓi ɗum, a duumike e wowlugol la hawla wala quwwata illa billah. Allah ittante kala suno. Allah ittanama kala ande. Allah ittanama kala mapure. Allah ittanama kala sonja. Allah on arsika ma nokku kay tawata ka a sikkano. O fewnama, a tabintinama. Nde ɗa inna la hawla, feere ala, wala quwwata, doole kadi ala, illa billah, si wona kon ko iwri ka Allah. Feere nden wo, doole ɗen wo fop, min neɗɗo on, min ngel jiyangel lowngel, mi mara. Kono ɗum ɗo fop lannirta Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa ari e sattende, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Sa heɓi e suno, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Si yehi ha feere fo lannirima, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Si a nawni ha hewti nokku go, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Kala ko faalaɗa e moƴƴereji aduna, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Kala ko faalaɗa e moƴƴereji laakara, hebbin wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah. Oɗo yo on tigi wowlumo soono be soono, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñadorma, foofango e artirango. Hay si a fini jemma, wi'u la hawla wala quwwata illa billah. Haray mi faalaka juutinde yewtere nden, musidɓe julɓe tedduɓe, duumoɗon e ɗum ɗo. O mo annduɗen, wa ma yantiqu anil hawa, ɓe wowlirta sabu mbeleɗe, ko kamɓe maaki ɗum ɗo ko ngalu jeyangu e ngaluji aljanna. C'est-à-dire ko recherche molanaɗo, recherche molanaɗo, jeyaɗo e recherche ji wonɗi ka nder aljanna. Joni noon sen innama joni nokkel kaari, euro heɓoto ɗon, ma dollar heɓoto ɗon, mo be meɗen yahay ɗon, haray tigi tigi on fi heɓugol nden on euro ɗon e on dollar ɗon. Joni noon ɗo, ɗum ɗo na fi aduna tun, ko fi aduna o e fi laakara o. Haray sonnajo, si mo fiilade, mo wawi wowlugol. Si tawi sonnajo hino jibini o laaɓa, himo wawi wowlugol. Alhaali ma on no woniri o, hiɗa wawi wowlude ngol konngol ɗo, foti hiɗa salligi, foti a salligaki, foti hiɗa fewti qibla, foti a fewta qibla. Duumo musidɗo julɗo tedduɗo e bandirawo wi'ugol la hawla wala quwwata illa billah. Si tawi sonnaajo, Allah okkoraari mo jiidi, yo duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Si tawi ko goɗɗo, ayɓe ɓen ɗuuɗi e hoore ma, wi'u, "La hawla wala quwwata illa billah." Si tawi ko ɗaɓɓere nde woni ko satti, duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Si tawi kadi ko gandal ngal woni manki, duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Si tawi ko laamu faalaɗa, duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Kala alhaali ma on no ardiri non, duumo e ngol konngol ɗo, bi isnillahi, e duŋa e Allah, a yi'ay nafoore e muɗum. Ɓay wowluɗo ɗum ɗo on hina min, ko maakuɗo ɗum ɗo on, ɗum ko sallallahu alayhi wa sallam, ko ngalu jeyaango e ngaluuji aljanna. Kala ka ɓitteende woni, wano jooni wonɓe Europe ga, ɓe heɓaari kaydiiji, duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Woɓɓe kadi hino ga, golle ɗen hino satti, duumo e wi'ugol, "La hawla wala quwwata illa billah." Ka résumé ngol yewtere nde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, no alhaali ma on woniri wo, no situation ma on fewndori wo, duumo e wi'ugol ngol konngol ɗo, "La hawla wala quwwata illa billah." Hara kadi nde ɗa wowla konngol ngol, ɓernde ma nden hiɗa ɗon. Nelaaɗo sallam maaki, wo ko, "Udu'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba." Tore Allah, hara pellet hiɗon felliti kadi, pellet Allah o jaabinanay on. Hina wowlugol ɗum ɗo hara hakkille ma ala e muɗum, ko ya wowlu, hara hiɗa felliti wondema pellet o wi'eteeɗo Allah, taguɗo kammuuli, tagi leyɗeele, taguma, warayɗo ma saanga kala o faala, arsikayɗo kala ko riɓata kon e hoore leydi ndin, oɗo ko capable okkorgol ma kaydi, ko capable okkorgol ma ɓiɗɗo, ko capable dandugol ma kadi e bone ayɓe maɓe. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, sabu ndu lewru ndu wonɗen e muɗum ɗo, lewru jombente, kala ka julɗo nawni e hoore aduna on, mi toriki Allah yo Allah jonnitu mo cellal makko. Kala ka sonnaajo woni jiidaaki ma duhiiɗo, yo Allah okkor mo zurriya wuurayɓe waɗaaɓe barki. Kala ɓittorɓe jawdi, yo Allah okkor ɓe jawdi ɗuuɗundi, laaɓundi, dagiindi, hara ko waɗaandi barki. Kala mo mawɓe muɗum woni ko faati, ko Allah woni aljeyi aljanna, yo Allah okku ɓe jannatul firdausil a'la. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, o radio meɗen Laawol Kisal, yo Allah hisin en, hisina ɓe sincunooɓe ɗum ɗo, waɗana ɓen ɗum ɗo sadaqatun jariya. Kala saakitoyɗo nde yewtere ɗo, o saakitiri nde hara ko sabi Allah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allahu malnu mo aduna ɗo, malnoya mo laakara. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.